معاشر الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. آمين. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وجزاكم الله كل خير على تلبية هذه الدعوة التي جاءت من قبل الدعاة والمنظمين والعلماء في هذا البلد الكريم، واستضافة أخ لكم منكم، فجزاكم الله خيرا وعظم مثوبتكم وجعل الخطى التي خطوتموها رافعة للدرجات وماحية للذنوب ومكثرة للثواب، وأن يجمعنا جميعا على أعلى جناته كما جمعنا في طاعته. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala yettoore nde alaa ka hatti, yettoore jiyaaɗo lo'uɗo hatonjinɗo, no o yettirta jeyɗo mo on, mo o gasta e ɓaawo mum on, neeminɗo mo neemaaji ɗin fow on. En yetti Allah ka ɗenngal e ka ɓernde e ka tere meɗen. En yetti Allah e ɗi moƴƴereeji makko e neemaaji makko ko o moƴƴi e meɗen e o neemini en. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe. En yoɓaa mo hay huunde. Imo wawnoo waɗde en colli wiirooji, maa liƴƴi ɗin ka nder maayo, maa kulloy guusotoo koy naata e nder gayɗe waala, maa daabeeji ñaamooji hara defaali, hara hoɓaali, hara lesaali. Wawnoo en waɗde kala ko o yiɗi e tagoore nde o tagi nden, ɓay wonaa enen tun o tagi. Kono ka moƴƴere makko e ka yurmeende makko, o hawrindinni, o waɗi en enen ɓiɓɓe Aadama teddinaaɓe. Ɓiɗɗo Aadama no o wa'i woo, no o wa'i, haray himo teddi. Ay bareeɗi no wara ka taraw, ñaariiji no wara ka taraw, otooje no rewta e muuɗum. Hay si ko feetuɗo, si oto tamponike mo, o yani, hara ko feetuɗo, wonɗo e ñaamude ka mbaleti, fuu dogay mooɓo. O ginge, o ronde, o tambe. Ɓiɗɗo Aadama on no teddi. Ko ɗum o wi'i, "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Ndaaru, ñalahol kol si rimaama, kañum gertanto hoore mum haa waawa immaade daro. Alaa ko wuundoo ɗum, alaa ko bamba ɗum, alaa ko sekkoo ɗum. Cofun kun meesi kun yalti ka woofoonde, ko ɗon kun waɗa yana suƴƴito, gerto haa kun dartano hoore makko. Kono ɓiɗɗo Aadama on kan, si ɗo yo jibine taway juuɗe adondiri e makko, tamboo mo, yeƴa, jonnan ɗo, addi mi ndaara, lunno, ndaɗɗane haa moƴƴa si walline, muynine, wuunde, bambe, ronde, fewndo woo fewndo himo ronda. Ka o woni boobo ɗon himo ronda. So o woni jannuɗo fewndo ɗo, ko immaara oto no rondii mo, ma moto no rondii mo, ma welo no rondii mo, ma avion, ma bato. وحملناهم في البر والبحر. Si o maayi kadi o ronde. Idan, ɓiɗɗo Aadama on no teddi. Si tawi non Allah wattidii ma e tedduɓe ɓen, haray hiɗa haani yettugol Allah. Ɓay mo wawnan ma kadi wattidugol e woɓɓe goo. Ɓiɓɓe Aadama ɓen kadi ko ɓuri teddude ko jaɓanɓe Allah, wonde ko Allah tagi ɓe, ko Allah jeyi ɓe, ko Allah ɓe haani rewde. Ɓen ɗon fow kadi ko ɓuri teddude ko jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Moftaari ɗin fow ko mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓuri teddude. Haray en hiɗen haani yettugol Allah jarna mo e hoore ɗi neemaaji ɗo, tawti non ɗi neemaaji ɗi reenuɗen. E hino ɓuttu, e hino hoolaare, hino nafakaaji, hino cellal, e hino sonnaaɓe, e hino ngaluuji, e teddule ɗen fow, neweendeeji ɗin fow. Ɓiɗɗo Aadama ko neeminotoo kon, no jeyaa e ko o ɓuri neeminaade fewndo ka wonɗen ɗo e o zamanu men ɗo. Hara hiɗen haani non yettugol Alla goy, sabu na Alla no waawi wattutugol piiji ɗin. O itta ka wonno hoolaare, o watta kulol. O itta ka jawdi wonno, o watta baasal. O itta cellal, o watta ñawu. O itta weldigal, o adda hawre e konnaagu. Mo waawi goy. Ɗen haani yettugol mo moƴƴi non. "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Haray ko en yettu mo, eɗen yetti mo moƴƴi, en tori mo subhanahu wa ta'ala. Kanko woni fewnoowo piiji ɗin fow. Yo fewnu en e laawol ɓurngol feewude ngol, laawol ngol Nelaaɗo e sahaabaaɓe muuɗum e yimɓe moƴƴuɓe ɓen rewnoo e mum ngol. Alla ta en selngol laawol ɗon, Alla ta en ɗaɓɓu taƴindorgal haa ngal majjinira en. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo o neli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo yeeynooɓe wonkiiji mum e jawle mum e teddungal muuɗum, fii no ka diina heɓira doole ka tabitira. Yo juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon watti batteeji maɓɓe ɗin ka diina, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, Allah taw hara ɗen tawda e ɓen. Amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray on jarnaama, on weltanaama nootagol ndu noddaandu ɗo. En weltanike yuɓɓindiranɓe en nde toolannde ɗo, ɓe karamokooɓe meɗen, e almaamiiɓe, e mawɓe, e kala fewjuɓe fii no ɗum ɗo laatora. En torike Allah, yo Allah waɗu baraaji ko heɓotoo e ɗum ɗo kon ka peesirɗe meɗen enen e maɓɓe moƴƴe. O yoɓa en haa o yoɓa en aljanna. Haray en weltanike seeniiɓe ɗo ɓen fow, duhiiɓe o, suddiiɓe o, sewɓe e mawɓe. Ɓay enen ɗo fof ko addi en ko ɗaɓɓere baraaji. Wallahi, hay gooto alaa ɗo ɗaɓɓugol ɗo erreur wooturu. En fof ko arɗen ɗaɓɓugol ɗo ko heɓugol baraaji e yaafegol bakkatuuji. Ɓay no jortaa sifa ɗee ɗo dente, si tawi an kadi a tawaama e nder ɗee ɗo, no gasa wonno bakkatuuji goɗɗi goo ɗi fagginoɗaa ɗi a anndaa. No gasa Allah muññore tun sabu ɗum ɗo, a wakkilike a yahi a tawaama dente ka sifa ɗee dente ɗo. Moodi mi yaafike ma jaka, hiɗa wakkili an kadi fii an. Yo Allah yaafo en bakkatuuji men ɗi. Yo Allah mawni baraaji men ɗi. Yo Allah winndu en naatooɓe aljanna, enen e mawɓe meɗen. Aray, ko yewtere seeɗa ni wonɗen e yewtude ɗo, e ɗuɗɗinen jaabagol lande landaaɗe ɗen si tawi hiɗen anndi ɗe. Ɓe maaki en yewtu ɗo fii ko honno julɗo haani wondirde e ɗimmo muɗum julɗo. No jeyaa e ka hoggo ngon ɓuri joltirde ɗon fewndo ɗo, ka tawata fayda ko ɗon ɗi, ko bonnata ka woni e rewde haa yewa ko bonnetee kon, huuwondire ɗen hakkunde julɓe ɓen. Telen ɗon, si gooto kala ndaari ko honno o wa'ani ɗimmooɓe makko ɓen, si tawi hara ko ndaarirgol kulol, hasbugol hoore muɗum, ndaara no Allaahu e Nelaaɗo on yamiri non no julɓe ɓen haani wondirde non, jonnitindira haqqeeji, o ndaari no o woni e jonnitirde haqqeeji siɓɓe makko, ɗimmooɓe makko ɓe o wondi ɓen, e ɓen no woni e jonnitirde mo haqqeeji non, o hutoto hoore makko goy. Ka haqiiqa, buy e meɗen no wakkili ka dewe hakkunde men e Allah. Juulugol ngol, hoorugol ngol, mo heɓi feere hajjoygol, janngugol Alqur'aana ngol, ɗum ɗo e piiji goɗɗi goo yowondirɗi e ɗum ɗo, e buy no wakkili jantagol innde Allah e du'agol e juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo yusamma al ibadat, ko dewe. Buy no waɗde, no waawi wonde hara goɗɗum no hawrondirde, goɗɗum kadi no woppude. Ɓay ko ko tawata no hawrondiri net, No Nelaaɗo waɗirno non, hara pineere maa nden ko ka batte pineere Nelaaɗo ko ɗon rewti. Woppondiraali hay nokku, wano annduɗen terenwal ngal, pineeje maggal on ko bee aggo ka hoore raayewal, si ko yo ngal yahu, ko wi'etee diina kon, si tawi ko yo Alla jaɓu, ko non wa'ata ko waɗɗaa kon e ko Nelaaɗo wannoo kon. Ko non ko Nelaaɗo wallini raayewal ngal. Sa faalaa yo golle maa ɗen hewtoy ka Alla o jaɓa ɗe, ko bee ɗe aggo e hoore raayewal ngal Nelaaɗo wallini ngal, rewa ɗon net. Sa wi ɓay ɗa no turni an a taƴitay, a hawri e albalaawo. Ñande goo Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallama mo jooɗodi e sahaabaaɓe makko, o siifini ciifol njanol feewungol yetti. O siifi kadi ciifi goo ka senngo nano ngol ciifol, ka senngo ñaamo ngol ciifol, ciifi altondirɗi turii turtiiɗi. Ka senngo nano maggol kadi o waɗiri wano non. O wi, "Ko honɗum ɗum ɗo firi?" Ɓe wi, "Ɗum ɗo ko Alla e Nelaaɗo tun anndi ko firi. Menen min anndaa ɗum ɗo, naa men ingénieur, min anndaa o turo turtooɗo, naa men moƴƴinooɓe laawi. Ɗum ɗo ko Alla e Nelaaɗo anndi ko ɗum ɗo firi." O wi'i, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih." O wi kon ɗo, o addi aaya, Alla wi ko ɗum ɗo woni laawol an focciingol ngol, feewungol ngol, jokkeengol. Wota laawi turiiɗi turtiiɗin accintin on, selin on ngol laawol ɗon. O wi ɗi laawi luttuɗi ɗo, wontirɗi ka senngo nano, senngo ñaamo ngol ciifol, e wontirɗi ka senngo nano, ɗii ɗoo laawi ɗi, koy laawoy laawoy turii, koy turtii, koy alti, aali, alti, koy foppu makkoy, kun bee hoore mun to ka kun hattoyi ɗon, seytaaneeru no darii ton, no nodda, no inna, "Hee, aree ga, ko ga ɓuri raɓɓuɗude. Aree ga. Ɗoo hey ko taƴitugol. A reway ɗoo tun hewtoyaa ka yaataa ton." On to yaataa. Ka yiite kanko onon. Laaɗo maaki, "Man ajabahum qadhafuhu fin naari." Ɓen ɗon fow, ɗin laawi ɗon fow, wonɓe e noddude e majji ɓen, kala mo on tigi nooti, wonaa Paul, wonaa Pierre, mo nooti o, ɓe bugoto mo ka nder yiite. Idan, Alla an fewnoowo e laawol moƴƴungol ngol, laawol moƴƴungol ngol ko ngol Nelaaɗo e sahaabaaɓe muuɗum e yimɓe moƴƴuɓe ɓen jokkunoo ngol, Alla waɗu men e ngol laawol ɗon. Alla ta men selngal ɗon. Ko ɗum o wi, "Tarakana ala mahajjatin bayda, layluha ka nahariha, la yazigu anha illa halikun." Nelaaɗo ko o faati o accu en e laawol public, laawol jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol a senndindirtaa. No jalbi tun, niwre alaa e maggol few, ngayka alaa, hay huunde alaa, a feggataako, a fallataako. Ngol niɓɓita, o wi, "Layluha ka nahariha." Jemma maggol no wa'i wa ñalorma maggol, hentagol. Ka dalilji, ka anndugol wonde ko ɗo tigi Nelaaɗo rewno. Ka Nelaaɗo rewno ɗon nawde makko argol yurno e nayne, ko honto de ɓe rewno? Mi tañini ko ɗo, ka ko ɗo. O wi ko selata ngol ɗon, accita ngol ɗon wo ko halkiiɗo. Allah dandu en ɗum. En torike Allah, yo Allah juulo e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yo juulo e ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo waɗi ko kelɗi. Ko ɓe haana jarnireede, ɓe du'anee, ɓe weltanee, hara na yennugol ɓe, na aybingol ɓe, o na wowlugol ellaaji maɓɓe ɗin. Taw si en waaway waɗde feccere ko ɓe wanno, yeeyugol wonkiiji muɗum, yeeya jawle muɗum, yeeya ɓuttu mum e teddungal muɗum, doga, iwa e koɗooli mum fow, tawa na fii ɗaɓɓoygol jawdi, ko fii dandugol diina mum kan. Taw si en waɗay sifa ɗum, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si goɗɗo e meɗen waɗi sadaka beru fello Uhudi, kaŋŋe, wonande annduɓe Madina ɓen, hiɓe anndi fello Uhudi. Hay si ko yahooɓe hajji ɓen, ɓe taaka ton, ɓe naafirno, menen taakuɓe ton ɓen, foti ƴettewro taaroɗaa ngo haa ronka. Hara on tigi mooɓindiri kaŋŋe, iyar 18 ma 21, beru ngon, tulde beru ngon, hara no waɗatunoo, ɗen anndi si kaŋŋe aduna Allah fof mooɓindiraama, wawata ko heɓade wano ngon ɗon. Kono sino heɓotono, si goɗɗo e meɗen moɓidirino kanŋe wano ngon, inni ɗum ɗo fof mi waɗi fi sabilillahi, o heɓata hay muddohum, mudore sahaba ɓen ko ɓe wanno kon e golle ma e baraji, hay feccere nden. Idan eɗen hani ɓe du'anade, eɗen hani ɓe weltanade. Samna sa yi en anda ɗum ɗo ko Qur'ana, ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗo no selli, ɗum ɗo sella, ɗum no wela Allah, ɗum welata Allah, ko sabu sahaba ɓen koy. Si taƴuno hakkunde maɓɓe ɗon, nelaɗo fati tum ɓe fof, ɓe, mo be jokki haaju muɗum. Ko on wonano ɗen enen, en rewa e ɓe leɗɗe, ma ko rewi wo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkuno ko watti batteji maɓɓe ɗin. Allah taw hara ɗen tawa e maɓɓe. Torki Allah yo Allah waɗ nde jonde men ɗo jonde waɗande barki. Jonde nde o yafoto bakkatu jooɗiɓe e muɗum, ɓanta darajaji maɓɓe ɗin, o winda ɓe natoɓe aljanna. Amin. Haray e wi ko honno julɗo wondirta e musidɓe makko julɓe ɓen. No jeeya e ko sharia on ardi kon fii mu'um. Fii moƴƴingol hakkunde ɓiɓɓe Adama ɓen. Fii yo ɓe weldu, fii yo ɓe naɓudu, fii yo ɓe wallondir. So on yii Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi woɓɓe goo waasuɓe, o waɗi woɓɓe goo alɗuɓe, o waɗi woɓɓe goo selluɓe, o waɗi woɓɓe goo ñawɓe, o waɗi woɓɓe goo lamɓe, o waɗi woɓɓe goo laamaaɓe, o waɗi woɓɓe goo tedduɓe, o waɗi woɓɓe goo kurkotooɓe. Ɗum ɗo fof ko yo fii yo ndaaru en ko honno jogonirirten, ko honno alɗuɗo on jogorta baaso on, ko honno selluɗo on dankorta nawnuɗo on, ko honno lanɗo on yurmirte laamaaɗo on. E sabu na himo waawno waɗde en fof alɗuɓe, waɗa en fof selluɓe, waɗa en fof laamiiɓe, waɗa en fof marɓe. No gerdi malaika ɓen non. On yetta malaika ɓe no moɓondira en na joni, joni ni ɗen juuɗe fi wallito ɗen kaarijo. Ka yo yiya ɗum ka windi. Goto ƴuwanta ko ya o fotata o yana ko bappa angen ni, ɓeɗo ko israɓe angen, ɓeɗo ko kaw angen, ɓeɗo ko ɗum ɗo. Mo ɓe no jokki haaji mum, yamirore nden ɓe fof ko nokku gotum ɓe woni ƴettude yamirore nden. Idan, ko ɗum waɗi Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam fii ka moƴƴingol hakkundeji meɗen. O sifanike en wonde goɗɗo goo ñande goo fokkiti yaagol ndaara siɗɗo muɗum nawnuɗo, ma juuragol siɗɗo muɗum. Afwan, wona nawnuɗo. Juuragol tun siɗɗo muɗum. Mo welduno kono ɓe wayrindiri ha, o inni ɓe kaari mi wayri yiide mo. Acci mi yaha mi hiwroyo mo ka makko. O fokkitiri on annuye. O yahi ha e laawol, Allah immini malaikajo ko habbo mo ka laawol ɗon. Malaikajo on formi formu neɗɗo, jooɗi habbi mo ɗon. O hewti ɓe hiwrondiri, o inni ko ha honto? O inni miɗo fokkiti ɗo e hoɗo kaari o. Hono umma e naɓude? Ko musiɗɗo an, ko musiɗɗo an no ton mo mi welduno. Musiɗɗo an mo mi welduno no ton ko on mi woni e yaade mi juuroyo. O wi, "Amin ni'matin tarubbuha?" O wi, "Ene ko moƴƴere nde o waɗanno ma faalaɗa yo nde ɓeydo?" Ɓay ɗon andi no woodi ziyaraji goo, aray goɗɗum no ɓaawo toon, Allah taw hara ziyara men on honno Europe ɗo hara na ɗum. Hara ko fii yo jiifaaji ɗin yo teddu. E yaade ka Alhaji Kaari en ɗo, ko honɗum waɗi? E mi yaade tun hiwroyooɓe, min wayri ɓe hiwraade. Immo ƴetta gerto kun e sariyaare ɗiɗi maaro, rondo nawnaare ñawndirteende ko fanɗi o 15 millions. Ara e na meɗen ari hiwragol on ɗo, ndaara si tanaale moɗon en wayrindiri ha. On andi menen min yiɗa on wayrude, mais hiɗo wela men. Awa haray meɗen neldi on ɗo, adda foññe hal e ɗuma. Harano ɗo, kono ɗo no musanmi. Miɗo faala hoɗde, kono miɗo faala yaade taw ɗo toon mi kalabtaani, mi ndaara ko honɗum waɗinmi ɗo. Awa, Ɓe naɓa to ɓe, ɗum ɗo ko be opération. Ko jeelu, ɗum ɗo ko fandi ko 15 millions, parce que be ɗum ɗa waɗe, be ɗum ɗo watte. Yi? E ɓe maaki wo ko opération. Yo no woodi ko senorɗon. He, yo on andi ka meɗen fewndo ɗo. Menen ko hay ko ñaamete ala ton. Hada jaa li ziyarati, lakin li ni'matin yarubbuha. Oɗo ari kono ko fii neema mo faala ɓeydude. Malaikajo landimo, "Amin ni'matin tarubbuha indahu?" Ko neema mo faalɗa yo ɓeydo ka makko ɗon? O wi o woya. Ko sabu Allah, pet meɗen weldiri fii Allah. Mi wayri mo yiɗi, miɗo faala mo yahude, yaade juuromo. Ko ɗum ɗon tu. Malaikajo winni, "Awa, miɗo weltine ko Allah immininmi wonde o yaafike bakkatuji ma ɗin." O yaafike bakkatuji ma ɗin. Taw si hande sifa ɗin ziyaraji no woodi. Ɗi woodi kono ɗi ɗuuɗa. Ɗi woodi non. Nelaɗo maaki e hadith sallallahu alayhi wa sallam, o maaki ko andiroy ton darngal ngal ɓattike ko piiji ɗiɗi ɓurata mettude heɓude. Piiji ɗiɗi haray hiɗi metti heɓude ha. O wi, "Dirhamu halalin wa sadiqun lillahi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Mbuuɗu ɗaɓɓiraaɗo no dagori, hara mik makko wo ala e muɗum. Folto falta wo ala e muɗum. On andi, ɓay fewnduɗo Allah waɗi, ko matière on woni ko hitti, ko jawdi ndin woni fow. Neɗɗo no o wayi wo, no o wayi si mo jogii jawdi, fiihi mo ɓawli, ma fiihi mo kaani, ma fiihi mo, ma geyngol makko ala, ma hay si ko yette ɓeya ɓe to o yetta, awa, kono si hinama tun, e ko alhaji kaari en ni, a andi ko ɓe darniri étage kaari joyi, kaari joyi. He, tana no yirta ɓe ni? Ha, ɓe no jogii goɗɗum. Haray si ko teddungal ngal ngal heɓike. Ko haray ko si, e alhaji en, ɓe deƴne ɓe heɓa ka ɓe toolo, e ɗum anne, he, seede ga alhaji en, ono naaw ton wono ton, ko ka wono ton. Tawa si a windiri undugal, a masiri wowru, a tiniri ɓe haajango tere, bismillahi rahmani rahim, ɓe wawata wiide bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Hono ɗum ɓe ɓandira ɗon? Tawa karama koɓe goo, hunjiɓe Qur'ana ɓe, ono wonane en da, dare gatto ɗo we'itano ngen ɓen ɗo, onon ɗo, onon ɗo, ɗo wawi wonande en go sengo ɗo. Hana ɓe teddinede ɓe, ɓe Allah teddini ɓe, ɓe nelaɗo maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɓen ko be ɓe naɓe ka seraji to, si ɓe fuɗɗi ko wolde, "He, deƴƴane en ɗo mone kadi, alaji en no maakude koy." Ko on zamanu enen Allah jarribi en fewn ɗo wuuruɗen, ko zaman ko teddinte wu, ko lanɗo on fii loyru ndun, e marɗo on fii ngel makko ngel, hay sa heɓata. Hay sa heɓata. E ɗe balɗe men yahi ɗo iwroyagol fatunde yumma Alhaji Alsayni Dalaba, yo Allah yurumɓe yaafoɓe. Tawi tigi on ko équipe on fof men yaadi e muɗum. Hino Alhaji Alpha Amadou en, e hino Alhaji Salihu Keñe ko en, e hino Alhaji Julde CNDD en, e hino Alhaji Mawdi Lintata ko wonno tigi tigi ɓe kumaluɓe mi wonno mi tawa mi yiyano ɗon ɓe nden ñande ko Alhaji Gergeji. Mi yiyay min ittoy kooƴe Mamour, kono mbiɗa anndi piiji ɗin ko honno feƴƴirno toon. Hein? Tawi mi kadi miɗo yolliti nder toon, kono, awa, muraade ɗin tawi. No metti mi tawa, ɗum ɗo mi piitu misal, ɓe fof ɓe teddini, ɓe fof ɓe anndi, ɓe teddini, kam mi yewti o taw, fi an wolde taw, so fi goɗɗo goo wowle. Kono miɗo anndi karama ko ɓe woɓɓe goo no toon, ɓe tawata, la yaqilluna anni ilman. Ɓe jaasana gandal, kono, ala ko, awa, onon telen ɗo, onon ɗon on sonki goyi. Onon ɗon, si tawi Alhaji en no makkude ga men, ala e nande. On zamanu woni ko fewndi de. Idan, Nelaaɗo maaki ko sattoyta heɓoyde on tumaati, sallallahu alayhi wa sallam, ko heɓugol mbuuɗu dagiiɗo. Ɓay non tawaama jooni ɗi mbuuɗi ko ni ɗi hittiri, ko sattuno wo si ɗi sori tun, a anndata haa ɗum tawaɗaa tino. A wayray jooni, muraare no satti no wi'i, awa, ko kaari no faala ƴamude jiwo kaari en, kono hey, ɓe sattini wo ɗum gasata. Yaha ina, kono fi ɗum ɗon eɓɓata ko fes. Nde wotere nana en, ɓe taƴi pera, ko woni pera, ko faɗɗi janngo. Min mi nana ɗum gasata. Gasata. Nebbam wujanooma toon, kala ka jokke ka sattuno toon fof, nebbam wujanooma. Ndaarugol ko ndi jawdi woni, yani, importance e yimɓe ɓen kon fewndo ɗo, ko ndi teddi kon, ko ndi waawi regilde piiji ɗi heña, heña. Ɗum defi yimɓe ɓen jooni mo bee no mooɓirde no mooɓiri wo. Ella on ko si heɓaaki. An ko honɗum joɗɗi ma haa jooni a heɓaali hay huunde? Ya jooni Europe ɗo, duuɓi 5 an a ɗumannaaki, a darnaali, a waɗaali ɗum, a waɗaali ɗum ɗo. Ko honɗum a wonɗaa e waɗde? He ga piiji ɗin no jillondiri ga, ɗaɓɓereeji ɗin buyno ga. An kadi a wata waɗde ko yimɓe fof woni e waɗde kon. An ko honɗum ɓurɗaa yimɓe ɓen fof? Onon fof de yo watti hoore mon Abbasiyuɓe. Awa, on yiyay ɗon. An ɓayna jawdi arɗa ɗaɓɓugol. Ñande goo meɗen wadda, hari on tumati mi gaynaali janngugol. Meɗa ari meɗen jooɗi ka butiki Alhaji Mamadou e ɓe Mamu. Awa, no yewteɗo noon fii ko harmi e ko dagi, goɗɗo wi ɗon, "Hey, menen ko harmi kon, si tawi on heɓi ɗum buyi, addane men." Wallahi. Ka hunduko makko ka nowru an ɗo. Onon, na tun ka marché onon e wi'ugol ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi. Onon na jawdi faala ɗon. Menen ko harmi, so on heɓi ɗum buyi, addane men. Ɗum no muusi. Idan, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, ka sakkitode darngal haray mbuuɗu heɓorɗo no laaɓori haray, laaɓiri haray no metti fii. Ko ɗum o anndi, so ndaari jooni heeferɓe ɓen, ɓay ɓe anndi pellet no jeyaa e ko waddata Alla e julɓe ɓen kon piiji ɗiɗi. Hiɓe anndi ɗum ɗon, si julɓe ɓen waɗi ɗum, haray kamɓe Alla ɓe haɓi. Ñaamugol riba e waɗugol zina. Ɓe anndi ɗum ɗo, hay si a yaray ndiyan, ɗum ɗo wattorte nder ton. Ɓe créé laawi, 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 laawi fii ka riba heɓora. Tawa hannde kadi no wel ma wo, no mettu ma wo, ko bee riba on tawe. Ɓe waɗi tawo, ɓe centralise piiji ɗin fof ka banque. Piiji ɗin fof, so a ɗumanto ko bee rewoya ka banque. Banque on no waɗi ko si mbuuɗu naati ɗon ko fanɗi wo, hay so naati jooni o yaltiroyɗa, tawa riba naati e makko, tawa o wujike riba nde mo yaltoya. Ɓeyni c'est très bien, ɗo en tappi ɓe tappande goo. Ɗimmum ɗum, zina on. Ɓeyni, rewɓe ɓe ɓornagol, ɓornateeri timmuɗi. A, mode on ko yon tigi, yo yaltintin ɓanndu ndun. Ɓe addi nebbe, produit ji, si a ɓawluno, si ko ɗum, ko ɓaleyaagal ngal wanno haɗi yimɓe ɓen yiɗe. Jooni no, min wallete wojja joyi. On tumaati hayniiɗo ma o inna ko pooreere ni. Debbo ko daneejo. Ko honɗum haa ɓe moƴƴina produit ji kadi ɓawlinooji? Kamɓe kadi, kamɓe dane ɓen, kamɓe kadi ɓe ɓawla. Ɓe waawno ɗum kadi ka. E bawgal Allah no waawno. Yehi haa ɓe inni, a, ɓay jiwo on haray no hulita waɗu ko boni, haa o ƴetta reedu inne ɓiɗɗo kaari on reedi fattu. Ɓiɗɗo almaami on, awa goɗɗum waɗi. Ɓe inni jiwo ko ɗum hulɗaane, o inni ɗum mi susta ɗum, mi haray mi hersini mawɓe amen. Ɓe inni deƴƴino. Menen min wallete ɗo, min jonne ɗo goɗɗum. Jokka haaju maaɗa, mo gorko mo yiɗa o jonna hoore maaɗa. Kono a ƴettata reedu, problème ala. Ne, no waawi mi wallude ɗum. Hi, a walle lan, awa problème ala. Ɓe inni hino comprimé, e hino pikirji, hino capote, hino appareil, hino ɗum ɗo, hino ɗum ɗa. Jokku. On tigi jokka ɗum, jemma, ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Ɓe inni, a, non, si a hersino jooni fii moodi ma jomboyi ma, kanko mo faala ƴiiƴam, harana hirsugol gertogal, jooni ɗum kadi no woodi ko min wallire, no woodi plan no waɗirta toon, ɗumanɗa tun ko wojji yaltoya toon, inni, he, ndaarale o ko jiwo. Wo ɓe nan, a, mi sikkuno o bonnuno reedu. Ɗum kadi ɓe moƴƴini. No woodi? No woodi, kono nduugu sali njofooji goo. Ay, ɗumantinno ina, he, ndaaraali ɓeen hutino tumoji o, kono mi taw ko tedduɗo. Teddi, a rondaaki moƴƴa, tawa e tedda. Jooni, almuhim, ɓe etori ko mi faalaa wiide kon. Jooni ɓe inni sonnaaɓe wonaa ɓe sunnine. Sonnaajo mo sunninaaka, welaa heññude joge. Haarataa gorko mukk. Sa yii hannde fii sunningol sonnaajo tun, ɗum no naɓe haa yewti o Nations Unies. Tawa ɗum no débatté, ɓuri ko bombe atomique wona e débatteede fii muɗum. Tawa yimɓe no waree, yimɓe guluuji 200 e goɗɗum wonki. Neɗɗo gooto no wara ɓen ɗon, tawa ɗum Nations Unies no jooɗi no fanki buude, Union Européenne no jooɗi no fanki buude. Ɗum débatataake, sonkataake, wowlataake, wiyataake ɗum ko crime non, ɗum wiyataake ko loi no condamné ɗum. Wiya ko ƴettugol ɓi jiwu muɗum yaha sunnina kun. No, ko crime non contre humanitaire. No, ɗum ko huunde kaari. No, ɗum ko ɓe onti soke duuɓi haa saba kaari. Min wara'il umuri umurun. No woodi ko woni ɓaawo ton. Ko siyasa, fasada ma indi, uhawilu an yafsuda ma indaka. Min ko woni ka an kon boni, ko yo mi eto jooni an kadi ko woni ka ma kon yo bonu. Kamɓe ɓe woni mummunteeji, ɓe woni daabeeji, ɓe iwti e wonde ɓiɓɓe Aadama, ko no mummunteeji ɗi wuuriri non ɓe wuuriri, ɓe wi mariage pour tous, woni ko bareeru faala on tigi jombude, woni ko ñaariiru, woni ko kulluuru, woni ko woni o. Donc enen kadi bee ɗum wona. Honɗum defi ɓe ɗum kamɓe, rewɓe ɓen feeti, ɓe heññataake joge. Donc enen kadi ko bee ɗum waɗa. Ɓay ko kamɓe woni en e tamude. Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Idan, jooni non ɗum ɗon en yii hannde ko honto fewndi affaire zina on. Hari law, si innama goɗɗo jiwo no heɓi fattu e misiide nokku kaari. Ɗum ko tindinteeɗo innde. E nduya suudu ka debbo, ka jiwo fattujo on, ka jiwo on heɓuno fattu ɗon, haray fof anndi, woni alam. No hay sa inni ka étage ka alaaji kaari on bambe to, masala. Kono hannde, suudu ka fattujo heɓaaki, ɗum no fanɗi, ma reedu bonnaaka. Hannde debbo ƴetteteeɗo tawa hari haa hannde o yiidaali e gorko janano. Ha, ɗum arsike no, arsike rewata laawol go sakko fotta e gaño kono. Ɓe laafi. Almim ka raɓɓiɗi toon, ɓe waɗi ɓe wi zina on ɗum na problème non. Yo rewɓe yo ɓorto. Rewɓe ɓorti darori ni. Hein? Ɓorti haa lutti, yani ko tawata si a yurnike gokku tun ni, ko lutti kon a yiyay. Fof feeti hannde kadi. Hein? Jooni ɓe anndi ɗin ɗon ɗiɗi bonnay ɗum. Nela sallallahu alaihi wasallam maaki ko mette heɓude kon ɗimmum ɗum si tawi yawmal qiyama ɓattike, ko heɓugol giɗo, hara ko yiɗindirɗon wo ko fii Allah. Hiɗen anndi Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu." Al-hadith muttafaq ala sihhatihi. Fa bada'a bi imamin adil. Wa dhakara min as-sab'ati wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi waftaraqa alayhi. No jeyaa e njeeɗiɗooɓe ɓe Allah ɗuwoyta e ɗowdi danki makko kin ñande ɗowdi alaa sinaa ndin ɗon ɗowdi. Ɗum ko yawmal qiyama. Annditee no yawmal qiyama no wondi e satteende goy. Sabu na ngeenaange no scientifique ɓe ɓen no ɓe wiiri ni ko hotta ɗum fenaande no nder ton ɗen anndi na goonga. Ɓe inni hakkunde leydi ndin, par rapport hakkunde leydi ndin e naange ngen, kan no woniri ɗon ni fewndo ɗo, distance wonɗo hakkunde mum, ɓe ko 150 millions kilomètre ka. Na goonga maɓɓe nan e fenay. Ɓe hotti non. No wayi wo, no wayi no woɗɗi. Pellet no woɗɗi ka. Kono ara e nokkeeli goo, nge wara yimɓe ɓen. E hoore kadi ɗaggal no waɗa ɗo, fii ko filtira naange ngen, chaleur on, hara ko wuli tigi tigi kon ko ton e saggata, hara ko ko hawri kon arata ley ga. No ngal ɗaggal ɗon ɓe faala tufande en. Kamɓe isinji maɓɓe, curkiji maɓɓe, piiji gorokaraaji maɓɓe. Ñande ngal tufi, o en hoppe en yi'e. On tumaati, tawa climatiseur gaynata. Almuhim, no nge woɗɗiri ni, no nge sonjiri ni, si tawi woni nge wuli kadi. Nelaaɗo no maaki wonde yawmal qiyama nge aray hara hakkunde ko'e ɗen, ko'e yimɓe ɓen e magge ko milji 3. Milji 3 yona kilo 6. Ko kilo 5 e seeɗa. On tumaati ngaandi yimɓe ɓen a yi'ay no fata. Wano wureere si waɗaama e hoore gaz, ma hara ko e hoore yiite wulnge, no fatirta ni paƴƴa paƴƴanno. Taway ngaandi yimɓe ɓen no fatira wano non. Nguleendi ndin no ƴaara e yimɓe ɓen, a sikkay mo tankowal ndiyan hibba e hoore muɗum. Bal no ari no waɗi diidere. Woɓɓe goo tawa diidere nden no hewti ka koppi, woɓɓe ka keeci, woɓɓe ka wuddu, woɓɓe ka ɓernde, woɓɓe ka balaaje, woɓɓe hara no fura. Nguleendi ndin. Wa rabbil Kaaba sayakun. Mi woondiri Allah ɗum waɗay. Na wonde makko ko feƴƴi de. Waɗay. Ɓay ko Nela sallallahu alaihi wasallam tigi maaki. Anndu noon, fa kullu ma huwa atin qarib. Kala ko saata hewta e ñande goo, ñalaande ɓe inni ko woɗɗunde e woodi, kono nde hewtata alaa. Si hewtoyi ɗon nden ñande, on sonja nden tampere ɗon, alaa ka doga ɗum waɗa. Inna jooni mi yahu ɗo, mi yahu Europe, no gasa ɗum fewndo no ɓunni. Alaa. Yo mi yahu mi soroya ka ley ponɗa ɗon no ɓunni. Alaa. Nden ñande o wi, "La dhilla illa dhilluhu." Ɗowdi alaa hay nokku so wonaa ɗowdi arshi makko on. Ko wubbuɗo o yahata ɗon soroya. O ɗon no ayna nden ñande. Ɗon anndi goy, se ndaari wonde e nokkeeli goo ko wuli o, ko wuli. Taway no woodi woɓɓe waɗnaaɓe tirbin, taway ɓen ɗon kamɓe ɗon, ka ɓe woni ɗon aray wula. Kono yalli ko won ɗo o wubbata hewta ɗon, a taway cokkooji ɗin no cakkiti gaani nga tawa. Fogita ɗum, "Hee, ufati. Allez-y." Ton kadi ɗum no woodi aljabbarun. Idan no jeyaa e ɗuwoyteeɓe ɗon ɓen nden ñande hara ɓe heɓata problème few e fii ngen naange ɗon e sonja muɗum. Nelaaɗo maaki worɓe ɗiɗo yiɗindirɓe fii Allah. Tawa ko fii Allah ɓe mooɓondirta, ko fii Allah kadi ɓe sertirta. Ka ɓe tumbondiri wo ko fii Allah tumbindiri ɓe. Imma ko janngugol, maa ko waajondirgol, maa ko yewtugol konnguɗi moƴƴi, yamondirgol ko moƴƴi, haɗondira ko boni, wasiyondirgol muñal, wasiyondirgol kulol Allah. Tawa ko ɗum ɗon, e si tawi goɗɗo no mari goɗɗum ɓuri oya, o wallito. Ella alaa, Nelaaɗo maaki, "Tahaadu, tahaabu." Kono ko fii Allah, ko ɗum ɗon woni fondation giggol ngol hakkunde maɓɓe. Ko ɗum kadi si ko sonnaaɓe ɗiɗo yiɗindiri wano non. Tawi hara ko sonnaaɓe ɗiɗo kadi yiɗindiri wano non, ngol giggol ɗon kadi ella alaa e muɗum. Kono noon sonnaajo janano e gorko janano wi'gol, "A, meɗen yiɗindiri fii Allah." Wano e association ji goo, l'AMG, no ko seer an ni. No, men o meɗen weldi, ha? Kono noon ko fii Allah men weldiri. Ɗum no yaha wonde ha waylitoyo. Idan, haray ko honno julɓe ɓen haani wonirde? Ndaare almujtama'u almadani. Continue, docteur. No waawi, no woodi ka ƴettete mise. No woodi ka ƴettete mise. e jama Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko honno ɓee ɗoo ɓe wuurirno hakkunde maɓɓe? Ndaare ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feri, iwdi e ɓe ferɓe ɓen Makka ari Madina, ɓe Madina ɓe werni ɓe. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam akha baynahum. Nelaaɗo wanno ɓe siɓɓe, inni kaari, an e kaari ko on siɓɓe, kaari, an e kaari ko on siɓɓe, kaari, an e kaari ko on siɓɓe, hakkunde Muhaajiriina e Ansaar. Hiɗen anndi Sa'd ibn Rabi', kañum e hombo Abdurrahman ibn Awf, ko kamɓe siɗɗindiranoo, kono ko honɗum o yawinoo mo? Taakanjo on wi'i koɗo on, o wi'i, "Miɗo mari rewɓe ɗiɗo. Jooni mi faala yaa ndaaru e maɓɓe ɓuranɗo ma wo, tuggaa hondu innaa ko o ɓuranimmi. Mi accita mo, o eddino, si edda timmi, njombaa mo." O wi'aali tun jooni mi jonnete goɗɗo. Ɗo anndi si ko yette ɓe yaɓɓe. Ɓe inna jooni miɗo jogii ɗo, mi jogii rewɓe ɗo, kono jooni mi ndaarante ɗon goɗɗo goo. Mo o ɓuri añude on, ɓurɗo kaanude on, awa o wi'a, "A jooni haray, oo ɗoo mi accitii mo, haray jooni o ɗumantinno to." A anndi yette goɗɗo goojo ƴettuno ɗo, neeɓaali koy, rewɓe njowo. Awa, musidɓe makko ɓen non jokki mo inni, "Be accitaa goɗɗo." Parce que njowaɓo on koye zina wonɗaa waɗde. O haɓɓitaaki non accitu, ko honno o wi, honno o waɗi? Ɓe aroy, ɓe haldi jooɗagol non fii ñaawugol mo. O anndi ɗum, o yeeti rewɓe, o inni gooto e mon fow paro haa moƴƴa. Waɗa maquillage, waɗa kale, waɗa ligne, waɗa ko mari kon fop. On fop aroyon on tumaati, gooto gooto jooɗo ɗo yeeso amen. Ɓe fof ɓe waɗoyi ɗum, ɓe jooɗi. O wi, "Ene, julɓe Allah, onon, ko hombo wakkilɗon ɗo accutugol si ko onon?" Ɓe immori gooto gooto. Ɓe tawi ɗum ɗo, ɓe tawi ɗum ɗo, ɓe hippata, ɓe gaynata. Idan, kono oɗa o wi'i, "Ndaaru ɓuranɗo ma wo an suɓoɗaa, an. Ɓuranɗo ma wo mi accita e on ɗon, so eddinike edda on timmi, a jombay mo. Miɗo mari jawdi, miɗo jeyaa e ɓurɓe jogaade jawdi Madina ɗo. Jawdi an ndi mi waɗi ndi pecce ɗiɗi, fotayɗe ter, 50%, 50%. An feccere, min feccere. Ko Allah hawti en, ko Allah kafi en." Taw si hannde no woodi wawɗo waɗde sifa ɗum? Idan, kono ko honno oya kañ kadi jaabi Abdurrahman bin Awf, o inni, "Yo Allah waɗu barki e ɓeynguure maa nden, yo Allah ɓoynu giggol hakkunde mooɗon, okkoran zurriya wuro waɗa barki. Allah waɗu barki e jawdi maa ndin. Hara ko mi faalaa ko yaa tindinan kon to maakiti on woni. Min ko mi njulaajo. Min si mi hewtii ka maakiti on woni ɗo, mi heɓii ɗon pilaasi on, min haray ko lutti kon accidan e muuɗum." O holloyi mo maakiti on, no gasa o walli mo haa o heɓi place. Kono eɗen anndi, ɓaawo ɗum seeɗa, hari o woni e milliardaire ɓe ɓen on tumaati. Tawi ko wonno yeeso makko ko Usmaan ibnu Affan radiyallahu ta'ala anhu. Idan, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis mo hunjiɗen en fof, ɓurɗo fandude men e duuɓi no hunjii mo. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Hombo e men woni e gollitirde on hadisi haa o fon? Allah wi, "Idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Ndaare Alqur'an no inni, si goɗɗo waɗaniima bone, addaniima bone, waɗiima ko boni, an ya a duñitir bone on, ya a yottor bone on moƴƴere, haa hara a senndindiraali hakkunde giɗo ma e gaño ma fii duñitirgol bone on moƴƴere. Hay gaño ma on, si o waɗiima ko boni, ko ya wattan mo ko moƴƴi. E ɓe inni, Alhasan ibnu Ali radiyallahu ta'ala anhuma, ñande goo, goɗɗo fottuno e goɗɗo, Bonɗo needi. On yenni mo, yenni mo, yenni mo. Aybini mo, wooɗi mo ko faala. Ɓe yaara seeɗa, seeɗa, seeɗa. O wiya, o imo inna mo, "Naamu. An ko a duula?" "Naamu." "An ko a guddo?" "Naamu." "An a beɗɗa?" "Naamu." "An ko a ni e ni e ni?" "Naamu." Ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi haa Alhasan hayni yimɓe, o anndi ɓee ɗoo ko yiɓɓe makko jeya. O dari, o ni, "Ko mi faala, ko ellaaji wonɗi e an ɗi annduɗaa ɗin ko seeɗa ni. Ɗi a anndaa ɗin ko ɗin ɓuri ɗuuɗude. Jooni faala ya wowluɗo kala ko faalaaɗo haa ɓernde maa nden ɓutta." On tumaati deƴƴa yahen. Si ɓeeɗa nani ko wonɗa e wowlude ko, miɗo hulita ɓe wowle konnguɗi, tawa a heɓay metteeɗe e majji, haray wonno mi heɓay bakkaatu. Hombo men hannde wakkili ɗum? On tumaati o inni, "Wallahi inni ashhadu annaka ibnu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Seedike wonde an ko a ɓiɗɗo Nelaaɗo, yani ko a taaniraawo Nelaaɗo. Tigi, tigi, tigi on, sifa ɗii ɗoo jikkuuji, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tun anndiranoo ɗi. Nelaaɗo tun goɗɗo arayno nannga ɗum daande dolokke pooɗa, ɓiƴa haa inna, "Atini min mali llahi alladhi ataka. Wal malu laysa min mali abika wala min mali ummika." Fa yaqul, "Lakin arsilni." Neɗɗo iwruɗo ka fulawa, ko heewi kon hoɗugol e fulawa, njanɗa toon, nawya toon. C'est pas la peine, hein? Moƴƴa few, ko wiyetee pinal kan, ɗum ara on tigi waynondiri e mum. On aroy, o wi, "Hey, ko a Nelaaɗo." O nangi Nelaaɗo daande lokke nden, o ɓoyli. O wi, "Jonnan jawdi Allah ndin, ndi Allah halfin ma ndin. Wonaa jawdi ma, wonaa jawdi neene ma, wonaa jawdi baaba ma. Jonnan ndi." O pooɗi daande dolokke nden, haa daande dolokke nden waɗi batte e daande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sahaaba ɓen hawti, faala ñaamirde mo wa ñiiri. O wi, "Accee ɗon." O wi, "Arsilni." Yani, accitan kono taw, no mi heɓa no ɓendita foofaango. Ɓentira tuuta mi jaabo ma ko lanndiɗaa ko. O acciti mo. O inni ko goonga ma, wonaa jawdi am, wonaa jawdi neenam, wonaa jawdi baabam. Ko jawdi miskinɓe. O noddi ɗon kisa halfinaaɗo ɗum on, o inni ya waɗanaa mo gelooɗi ɗiɗi ɗiɗi, ɗi rondo haa ɗi suƴo. Womba waɗanaa mo ngawri haa mba suƴo. Womba waɗanaa mo tamaro haa mba suƴo. Chef de l'État jo hannde, hombo waawi ɗum? Ɓay onon ga ko Europe, ani onon lamɓe ɓen no moƴƴi, no gasa, ɓe waawi waɗde sifa ɗum. Amma menen Afrique to, si ɗum waɗaama, ko geyngol on ɗon ngol fof fayre yiitataake. Ko aset ɗaɓɓite lanngawol makko ngol fof, ɓen non fof ko luttoyooɓe, awa, ko luttoyooɓe ka maison centrale. Idan no woodi ka ƴetten namadij fii no julɓe ɓen haani wonirde. An julɗo, hakkunde ma e julɗo on, haqqeeji no woodi hakkunde mooɗon. Nelaaɗo maaki, si a fotti e makko, a hentinanii mo yeeso maa ngon, ɗum wonanii ma sadaka. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa. Jaka goɗɗo on miskiino, omo waawi waɗde sadaka ka. A fottugol e siɗɗo ma, hentinaa mo yeeso, moosanaa mo. Jaaraama dey, e tanaa laa e ma, mi wayri mayde, kono marsude seeɗa, kono a tampa. Hara a wi'aali tun kadi ko mo annduɗaa ma, annduɗo ma tun. Ñande goo mi fotti e goɗɗo, o anndaa lan, mi anndaa mo. Tawi neeɓaali foti ko mi yahi Lagine. Fotti mi hiwri mo moƴƴi non. Way wa si miɗo anndi mo. Tanaa laa e ma kori a tampa, ɓeynguure ma no e jam. Naalaa toon fof kori ɓanndu, kan ɓanndu no ɓutti. Mi hiwri mo ɗon haa. Tawi nanndi o wutaaɗo on tumaati. Mi feƴƴi. O yeƴƴiti. Miɗo leppito, o yeƴƴito, o waɗi yaha yiltito, yeƴƴito, yeƴƴito haa o e mbo yanode ka foosewol. O yeƴƴiti, o tawi, o dogi, o ari, o hewtii mi. On jaaraama. On hiwrike lan haa hannde goɗɗo hiwrora Allah ni. Hiɗon anndi mi? Min ni mi anndaa ma de. Min ni kono ko feeñani mi kon ko a julɗo. E hannde hari goɗɗo hiwruɗo Allah mi. Sinaara mo mi anndi. E amba on weli lan. Ene, ɗon jogi numéro téléphone? Ene, ɗon jogi numéro téléphone. Ko honto hoɗɗo min na ɗum fof mi hiwrol ma. Ko mi hiwrol ma ko a julɗo. Neɗɗo no haani si fotti e julɗo siɗɗo muɗum, ko wuddi o, ko wuddi o, hiwro mo hiwraango moƴƴo, o hentina mo yeeso makko, o moosana mo. On, haa jooni meɗen anndi koye naande ma relation on taƴaali hakkunde amen, kono tigi on ari mo wayi wa yette ɓe yaaɓe ɓen. Kono Allah fewni o moƴƴini mo hannde ko jeyaaɗo e taalibaaɓe am ɓattondiraaɓe o jeyaa. Hono ari, o jala ya onon ko o inna hiwraango moƴƴo jaka no itta goɗɗo e, no sukkita goɗɗo o henken. Idan no jeyaa e haqqeeji siɗɗo ma on, sa fotti e makko, hentinan mo yeeso ngon, moosanaa mo, hiwroɗaa mo. Eɗen anndi en janngino hanki hadis, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum." Nulaaɗo maaki, en naata aljanna, wallahi, haa gomɗinen. Wallahi, en gomɗinta haa yiɗindiren. O wi on hakkata mi tindina on coora hon, so on waɗi ko on yiɗi, hara on yiɗiniray. Ɓeyni tindin men. O wi saakite hiwran ngon hakkunde mooɗon. Ko fottuɗaa hiwre makko, "Salaamu aleykum." Kono jooni no heewi e yimɓe, no heewi e sukaaɓe jooni, si a fotti e on tigi taw, o ndaarete taw dow haa ley, o ndaara si tawi ko doloke mo o ño'ani lislaam on, mo o faami oɗo, ko oɗo doloke lislaam on. So tawi a ɓorni on ɗon, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." So tawi no ɓurdi seeɗa, nani mesure o no ɓurdi seeɗa, kanko no doloke mo o ño'i on, o wi ko oɗo woni lislaam, tawi mo guusano ma seeɗa, ma mo tentan ma seeɗa, wakkile ɓen inna njaram. Ɓe wakkilaaki, ɓe rewa feƴƴa. Ko hawni kon, ɗum na hakkunde men tun woni. Arabuɓe jannginɓe men ɓen. Min, mi woni duuɓi 16 e tele lebbi wa nayi. Madinatul Munawwara, ko janngugol mi jokki. E karamokooɓe wonɓe ka nder jaami'a ɗon ɓe, mo mi anndaa alaa, mo anndaa lan kadi alaa. Kono wa Rabbil Ka'aba, mi fottay e ustaasjo jannginɗo lan ko duumi. Min, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Waɗa wutara makko oya. O tanƴino, tentini si koye suumaye, o tanƴino haray ko toragol ma, "Ustaas, karamoko en, wallahi, fewndo ɗo muraɗino ɗum anndi lan wonde ɓe nguure, ko ɗuma, mani ɓe felni senngo goo, kono ko ɓaleeɓe ɓen e yimɓe miskin ɓen kadi ko jokki ɓe, kono no toro tun, no soɗira juuɗe, no adda kaydi li penaale, mino jogii ɓiɓɓe asaba kaari, ɓe ngan no nawni, mo jibiniriɗaa, mo yaariɗaa, mo ƴawriɗaa, men suudu amen no sumi to Afrique to, miɗo faalaa lekkol, miɗo faalaa juulirde." Ɗin piiji ɓe jokkaama e ɗin haa tawi tigi won woɓɓe maɓɓe lan ni fermaade few. Ñande goo, mi hawrode goɗɗo, mbeɗa yaada juulgol ka juulirde. No e Cheikh Yahya Al Yahyawi, gasa jannguɓe l'islam, jannguɓe jami islami ɗo, buy no anndi mo. Tawi e himo toɗɗa tun waɗa Amid Shuni Tullab. Hari ko khidmatu sunna o woni. Mi hewti mo e suumayere, mi hewti mo e fana. Yago ka juulirde, fewndo ka imprimerie on woni ɗum. Mi hewti min, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ndaari min, fanki bude. Mi feƴƴi. Ɓen ko mi neɗɗo fiɓinooɗo, neɗɗo wonɗo senngoojo mo tigi on komoojo, ka raɓɓiɗi to. Parce que mi yiɗaa, mi alaa, mi wata melekete yagal, mi wata waɗde relation, mi yahata ka goɗɗo, min haaju an toon, officier, si innama yahane kaydi ɗa, lekkol ɓe fof yahan ɗon kaydi, mi yahana. So wonaa ɗum, mi yahanta, haaju an officiel on tun. Ɓay mi won ɗon duuɓi 4, mi anndaa, hari on tuma ka Amir Shun Tullaaɓe on woni. Mi ari miɗo lanndo ɓe, inni mi ko hikka arɗa, min ni ko duuɓi 4 mi won ɗo. Ɓe inni mi duuɓi 4 anndaa ka Amir on woni, min ni mi alaa haaju ga. Almuhim, mi feƴƴi. Mi yahi jaka, o wattano yila, o wattano yila e am. Min yahi min juuloyi. Wonoyi ɗon fayda ko ɓuri hitaande. Bal ko ɓadii duuɓi 2. Mi ƴetta noon, haɗa to maati ko marhala jamiya mani wadde. Mi ƴetta magistère. Mi ari noon mi hoɗi e quartier, tawi nden juulirde on ko, juulirde ko kanko nde ɗinta ko Masjid Yahya Al Yahyawi. Wimo ara ɗon, waɗa ɗon darsuuji. O ara mi heɗo darsu, mi heɗi darsu makko on. Tun, min o yimi o anditinmi. O gayni darsu on, mi fokkiti mi jiɗi pare nen tun, o dogi o jokkitinmi. O ari o salminimmi, o inni, "Ya akhi, jazakallah khair. Kef halak?" Tami ya il bilad. Inni, "Ana min Guinea Conakry." "Anta taskun huna?" Mi inni, "Naam, ana askun huna ma ailati." On tuma o inni, "Atadhakkar annani dhata marra, yani, sallamani ahadul afariqa, wa lam arudda alayhi salam. Kana fi Ramadan qabla sanatayn taqriban, wa yushbihuka kathiran jiddan. Min laysa shaba, innama huwa, huwa." Nanda ko kanko tigi ni. O keeciimi, o lunniimi, ko neɗɗo jaka moƴƴo haa feƴƴiti. Ɓurɗo moƴƴude ɓen ton fof fayda, o inni hee. O inni, "Wallahi, min tampinaama kori. Ka cuuɗi amen, ka otooje, ka juulirde, ka darsu, ka biro. Yimɓe no moƴƴini tun kaydiiji goɗɗi ko goonga, goɗɗi ko fenaande, ko walle tun, walle, walle, walle. Wallahi, miɗo sikka, min haada naw, ya akhi." Min ni, "Naam." Min ni, "Akhta'ta anta. Walau kana min hadha an-naw'i, yajibu alayka an tarudda salam wa taqul ma indaka shay." Min ni, hay si ko ɓen ɗon torotooɓe, hay si ko ɓen on a falji, hiɗa haani ruttugol salminaango on, inna on tigi, goɗɗum fewndaaki. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Almuhim, ka raɓɓiɗi toon, salmingol siɗɗo ma on, ɗum ko haqqeeji makko wondi e hoore ma. Nootagol noddaandu, so noddiima ko dagi, bakkaatu alaa, ko e haqqe wonɗo e hoore ma. Wallitagol mo haaju, mo gaynata, o ɗaɓɓir ma, ko e haqqe makko wonɗo e hoore ma. Si o nawni, a juuragol mo, ko e haqqe wonɗo e hoore ma. Si o maayi, a ɗowtugol mo haa ka o wattintee ɗon, ko e haqqeeji makko wonɗi e hoore ma. A yiɗangol mo ko yiɗanɗaa hoore ma, ko e haqqeeji makko wonɗi e hoore ma. A jogitagol boneeji ma ɗin fop, ɗenngal ma ngal ba, gite ma ɗen, noppi ma ɗin, tere ma ɗen fuu, kala ka lorra hun iwrata telen ma. Jogoɗaa kun haa satta ken hara kun hewtaali siɗɗo ma julɗo on, ko huunde farliinde e hoore ma. Sabu na sen reenaaki, ko wonde nge gollude ko fop no waawi wonɗo e ƴoogude haa gayna wayla e basagaare. Ɓay on faamirta non woɓɓe goo, no waawi wa si tawii jooni fii faaru udditiraama ley. Ndu udditaama ley, innaama yaa loowu ndu haa ndu heewa. Se reenaaki golleeji men buy ko non ɗi woni e yaarude. Ko ka si'ata wonde nge siiwude. Honɗum waɗi? Ndaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo no lanndi fii yummiraawo faatiiɗo. Nelaaɗo maaki, ko honɗum annduɗon e ɓee yummiraaɓe faatiiɓe? Ɓe inni, "Kanat tasumu nahara wa taqumu layla." Ñalorma on o juula e hoore no ñalorma on, o juula jemma. O waala e juulude, o ñalla e hoorude. He, ɗum naa ko weli fii goy. Nelaaɗo maaki, "Naam. Kayfa kana baynaha wa bayna jiraniha?" Ɓe inni, "Kanat tu'zi jiranaha." Ɓe inni, "He, hari himo lorrayno non kawtal makko ngal. Hari himo lorrayno kawtal makko ngal." Ɓe wowlaali ɗo ko lorra honɗum. No gasa o yennayno ɓe, no gasa o sonkayno, hara ɓe ɗaana, heɓata ka ɓe ɗaano. No gasa ko paykoye makko koye yahayno tampina ɓe. No gasa o hibbayno tuundi ka ɗate maɓɓe. No gasa o ño'ayno ɓe. No gasa o waɗindirano ɓe yimɓe. No gasa o fenayno hoore maɓɓe. No gasa, no gasa. Almuhim, himo lorruno kawtal makko ngal. Honno Laaɗo jaabi? Laaɗo maaki, "Hiya finnar, hiya finnar, hiya finnar," laabi tati. Ka. Laaɗo maaki, Laaɗo maakaali o naatoya yiite. Ko Laaɗo maaki, himo ka nder yiite. Hiya finnaari. Himo ka nder yiite, himo ka nder yiite laabi tati. Julde makko nden jemma haɗaali mo naatugol yiite. Hoorugol makko ngol ñalorma haɗaali mo naatugol yiite. Fii honɗum? Woɗeteeɗi ɗin o woɗaaki. Lorraaji makko ɗin hakkunde makko e jamaa on, o waawaali jogitaade lorraaji makko ɗin. No hande wondirde non, tamo wo ño'a goɗɗo. Ko satti wo. Laaɗo maaki, "La yadkhulul jannata nammamun." Ño'oowo waɗdira yimɓe, egga yimɓe, kaari no wi'i ma huunde kaari, sa anndu kaari ko jogani, ka jogi ma, sa anndu kaari no wa amma. Laaɗo maaki, "Oo ɗo naatata aljanna." Teddungal meɗen. Goo. Ɗiɗi, wota mo fena e hoore goɗɗo. Laaɗo maaki, ko woni fenugol e hoore goɗɗo, ko woni fenaande, ma afwani, ko woni ñoore, ko a wowlugol siɗɗo ma ella mo o wondi, wowlaa ɗum ɓaawo makko, kono tawa si himo ɗon, so nanii ɗum, o seytinay. Taw si en daɗii. Kara han, waktu o nangi en. Idan, a wowlugol siɗɗo ma ella mo o wondi. Ani ñiiƴe makko ɗen no ewi. Ko molfo. No, saa'i on no jala. Molfo. Asi kay maɗɗi ɗo, ndobo tiga. Ɗo goonga ma. Kono ya fede si mo ɗon o yiɗa wowleede. Gooto yiɗa wowleede e ella mo o wondi yeeso makko. Accugol haa ɓaawo makko non wowla on ella. Laaɗo maaki ko ɗum woni ñoore. Amma si tawi ko ko o wonda wowluɗa e ɓaawo makko, laaɗo maaki fagadi bahattahu, haray a feni, a fefindike hoore makko. Ɗe ɗenɗe meɗen jogoɗen ɗe. Idan ta en ño'u, ta en fenu, ta en waddindir, ta en ɓilindir, itten konnaagu e haasidaaku e ngañaneendi ka ɓerɗe meɗen. Yo taw si a yi'i siɗɗo ma no heɓi goɗɗum moƴƴere, tawa ɗa welti. Hiɗa wewli. No wayi wa si ko an heɓi. Sabuna an tun ko a fus. Ko yimɓe siɓɓe ma ɓen waɗu ma goɗɗum. Ay, an tun si a waaliki jooni a maayi, a surrata hoore ma, a lorta hoore ma, a watta hoore ma e hunde. Idan, yiɗindiren, yiɗindiranen ka ɓerɗe meɗen, itten kala konnaagu e haasidaaku, kala ko wonno hakkunde men, ƴetten ɗo décision, wona ko metti fii. Gooto kala no wa ƴettugol ɗo annuye noon, hakkunde en e kaari hari goɗɗum no nder ton. Kono hannde Allah mi ƴettanima aadi, ɗum ɗon on mi itti fes, ko o bonnunomi ko mi yaafike mo, ko mi yaafori mo ko fii an kadi ya yaafolam bakkatuuji an ɗin. Wallahi Allah yaafoto ma few. Ko ɗum waɗi goɗɗo goo ñande goo ɗum woni sakkitorde. Subaka juula, Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, ko hombo waɗi sadaka hannde? Emba goɗɗo waɗi sadaka hannde ko tiiɗi. Mo ɓe miijiti inni, "Ha, min de mi annditaali no waɗi sadaka e hunde." Tun goɗɗo inni, "A, min fewndo ko mi waaloto, mi innuno Allah, kala tooñunooɗo lan, kala yennunooɗo lan, kala ño'unooɗo lan, kala wannooɗo lan goɗɗum, fop mi okkiri on tigi, mi yaafori mo sabu ma." Laaɗo maaki ko an tigi. Ko an tigi, Allah kadi yaafike ma kala ko wannoɗaa. Awa ƴette, ko ɗum ko ekkitetee ɗum. Ƴetten ɓorde hannde, wota en maran siɗɗo meɗen ngayngu e konnaagu ka ɓerɗe meɗen. Alaa noon mo faljataa. So o falji, yahu ka makko, inna mo, "Kaari a waɗi huunde kaari. Lislaam naani yamiri. Naani mi sikkirno hakkunde meɗen. Mi torike ma accu ɗum moƴƴa. Moƴƴanaa ma, moƴƴanaa la. Moƴƴanaa diina men kan. A bonnay diina ma kan woni." Ndaari si en waaway ɗi wonkiiji men, eltay wonkiiji men haa waɗen ɗum. Wallahi ɗen waawi. En wakkilike ɗo, ɗen janngi, woɓɓe no wowla e ɗo espagnol, si ɓe wowli a sikkay ko a taway tun ko ɓaleejo, kono a taway tigi tigi ɗenngal ngal wonngal woniino espagnol few. En waawi Dutch, en waawi français, en waawi Chine, en anndi naata yalta ko honno ɗum ɗa ittirte, ɗum ɗa heɓo, en anndi piiji ɗin fof. No fof ko ekkitagol ka, en finaama tawde eɗen waawi. Ɗi laayi moɗon nanduɗi ɗo, Hay si harna GPS, ɗum tournay ɗo, ɗanngeɗaa, ƴawaɗaa, cipporoyaɗaa, ɗuman, e sikkude si mo jonni ɗo jooni oto. Pellet lan waawi doginde oto. Kono o inni lan jooni mi hooto ɗo ka mi loosi ɗo. No waawi wonde balɗe tati ɗo hara mi yettoyaali ka. Kono ko ɓay mi ekkitaaki ɗo. Si mi ekkitike ɗo jooni e lewru lebbi ɗiɗi min kadi haray mi waawi. No ekkitorɗen ɗi piiji non adunaaji meɗen haa no aduna men on feewira. Ekkitoren non kadi no moƴƴiniren hakkunde meɗen fii no laakara men on feewira. Wallahi si en weldi, en yiɗindiri, en faamondiri, en nafindiri. Ko piiji buy ko wonno hakkunde men e Allah, Allah yaafoto en goy. Ƴetten mo ɓe ƴettu aadi. Hakkunde mum tun e wonki mum kin. Si Allahu jaɓi, julɓe ɓe mi wondi ɗo ɓen, kala julɗo ka woni, ko mi jogantoo mo ko giggol. Ko ɗum goɗɗo arno ño'i goɗɗo yeeso neɗɗo moƴƴo, o inni kaari kun hiway, on mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo. O inni mo, "Hal ghazawta Rum?" O inni, "La." "Hal ghazawta al Furs?" "La." "Hal ghazawta al Aqbat?" "La." "Hal ghazawta al Qayasira?" "La." Woni, "Subhanallah. Salimat minka Rumu wal Fursu wal Qayasira wal Aqbat wa lam yaslam minka akhuka al Muslim. Amruka ajab." Goɗɗo ari no wowla ellaaji goɗɗo yeeso goɗɗo. Kaari ko ni wayi on, ɓe, on no mawnintinni, on no sikka ko ɓuri mum alaa, on no waɗini, no wattitiri ni, on ko ni wayi, ko ni wayi. O yawi mo enen. Farisiyankooɓe ɓen a yahi a haɓoyi ɓe, on ni o, Ruumiyankooɓe ɓen on haɓoyi o. O linti heeferɓe ɓen fof. Ɓen fof a yahi on gerdi on piiri, on ni o. O wi ɓee ɗo fof daɗiima, musiɗɗo ma julɗo kan daɗataama. Ka ɓen kan alaa ellaaji, hay wowla awa ellaaji ɓen ɗin. Ekkitoɗen, etoɗen, wowten hoore men. Annden aljanna, wallahi, ko naɓata goɗɗo aljanna ko waɗugol waɗeteeɗi ɗin, woɗo waɗeteeɗi ɗin. Sa waɗi waɗeteeɗi ɗin, a woɗaaki waɗeteeɗi ɗin, wallahi, waɗeteeɗi ɗin ñaamay ɗi waɗɗaa ɗin. Haala alaa toon. Nabi sallallahu alaihi wasallam sifanike en ko muflis yawmal qiyama. Ko aroyowo yawmal qiyama no jogii baraaji dolle dolle. Kono himo tooñi yimɓe ɓuy. Himo feni e hoore oɗa, himo ño'i oɗa, himo janfi oɗa, mo détourni oɗa, mo waɗi oɗa mikmak, mo fali oɗa, himo falti oɗa, himo waɗi ni, mo wattiri ni. Ɓen non fof ara, ɓe daro mo ɓe jonne haqqe muɗum, embere haqqe muɗum ka baraaji oya. Haa baraaji ɗi lanna, tawa ɓe jogani ɓe lannaali. Malaika ɓen inna, "Ha, baraaji ɗi lanni dey, kono non ɓe o jogani ɓe lannaali haa jooni." Allah inna, "Ƴette bakkatuuji ɓe o jogani ɓen, embere haqqeeji ɗin, watton e hoore makko, windon kaason siiñon, ko o naɓeteeɗo ka yiite, bugoyee ton." O bugee ka yiite. Himo juuluno, himo hooruno, himo hajjuno, himo zakkuno, himo jannguno Qur'aana, mo wanno ɗum, mo wanno ɗum, ɗum fof haɗaali mo naatoygol yiite, sabu anngal jogagol tere mum ɗen, sabu anngal wowtugol hoore muɗum, hara waɗaali woɗaaji ɗin. En torike Allah yo Allahu arsuku en waawugol waɗugol waɗeteeɗi ɗin e woɗagol woɗeteeɗi ɗin. On yaafoto si tawi faljere no e nder yewtere nden ko immorde e am min, wona Allah falji, Allah faljata. Si tawi hawr no wottun ko woni goonga ko fanɗi o, ko fanɗi haray ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e am. On yaafoto ɗam haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o yaafo bakkatuuji men ɗin. Yo Allah wowindir ɓerɗe men ɗen. Yo Allah wawnu en muñal. Yo Allah wawnu en yaafondirgol. Yo Allah waw en yarnondirgol. Yo Allah wonu en jippitiiɓe. Yo Allah wonu en yankini, walla waɗ en yankiniiɓe. Yo Allah naado en ka aljanna ɓurɗo toowde. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam.